e ɓernde ma he. An a itti ko woni e ɓernde ma ko. Alaa ko kaɓataa ko kaɓdee ma. Min ko min jibin ma. Mbiɗa ko a ummotaako ɗo ngonnoɗaa ɗo. Tawta kam ɗo ngonmi ɗo. Ko min yo mi ummo ɗo ngonmi ɗo, mi tawtu ma ɗo ngonɗaa ɗo. Wano noon hankadi aduna o addiri noon. Mataw ko jokku mbatte ardaade. Gertooɗe dewa e mum. Min saabi ɗum. A riiwaama liggey ma. Hay ɗum mbaɗen ko min saabi ɗum. Jooni kay mbaɗen nii tan. Ɓayde yumma en njaadaani heen gila adan. Ar tan ngoppira ɓuri. Ndaartoya Allah, minen kadi njooɗen fada e Allah. Haa nde Allah addani ɗum ɓuri e fof, mi nannga heen. Vero, mi wiima yo a ɗaccinam kaalɗo. Accinam kiite, mbiyataa ɗe.